waktuji ajede yebiti hojomaji no gasati buri ngudo edda morgo deydi Sénégal dadin waktuji taska mo tonto dingrale yidbe Ceerno Jadadu dine ba waktuji jede yebiti hojomaji no gas e go tengore ngo tonto wuro medine wiyatengo mamel en calmini dendagal disku mamel nabe rato mbay jokare di jokri nay windere ko be nyaago jumira subhanahu wa ta'ala fulango jokare di jokri nay windere e ya taw moni kada finino cellal kam e coftalla bandu be finino e bukkano de café tuba be atay be kinkidi ba be alhaji samba puleje kono moni kala de e rijide no joomiral subhanahu wa ta'ala fekki ran ma kula ila sabbi wala da habbi kaburiye dem galle a pulaar ca galle gonden e ndudu der wiya tendo bawtayya balle budum jene yiya tengore mu hitane ujunnaji didi no gas didi ko en hawri e lewru sappo e didi biro kono ina hawri e nyalade mawde woni nyande aljuma kala ko duwa e nyalawma hande yo joomiral subhanahu wa ta'ala jaboru foddum e besnguji julbe kala caggal noon e jaɓɗon badiraji samba yarke toon caggal dille ɗiraɗi ɓuuƴo e ɓuuƴade nde eyya wasta tawde monen ha mbawin yettiyade to baɗen Bah Siraaji almuɗo Ceerno Jadalu dine ba holto puɗɗortoɗen humpite men e ɗemgal pulaar Ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba e halifatide mo Medina Gounass lewre balɗe e bandu men omo tawi ɗo e lamorgo leydi meɗen Sénégal wadde hande almuɓe kadi hewɓe ma gimmo e johli ceetuɗi taw noon e weekend walla e nder yontere he mbawata arde sababu no liggaji mumen ɗeɗɗude ɗumen wadde hulitama de ko ñalawma aljuma hen heɓe kadi keɓata ɓoccitade gam arde juldude e makko aljuma ɗon to jumamo boppo eyya wadde noon adi men so weeli Allah e rendo pulago toon to jumamo boppo so weeli Allah julden e ceerno waktu kala ko duwa ton yu jomiraɗo subhanahu wa ta'ala jaaba kono eɗen gandi Moussa Sall e wallidiɓe mumen e équipe mabɓe timmude saabu ine teska to so tawi waktu juma yonte duulama deftere nde woni e jangguede kamɓe ɓe gona ko e feccude ɗeɗon bottaji e rokkude yimɓe miɓe e jokri ceetuɗi saabu made e to woɗɗi gam yide julde ɗon takkusan mbaso kadi hodde e nokkuji men wottuyade noon saabi wadde ɗon to jumama boppo kala ñande aljuma eyya barmeji ne toggue ɗon e gardugol mawɗo Moussa Sall e équipe muɗum timmuɗo gam wallude bandiraɓe no gottorto jooɗo kadi cabbo takkusan maƴƴen gartu e cindor ɓuuri yaaji e yaccade hol gonɗo caggal ɗeɗon golle moƴƴe hippu Bah Siraaji bilam be kita holto jabanta baba baydi mal e eɗen gandi de mo fonno wadde tourné ton to diwan bo dande maya kon non riwtama ha ɓuura oɗo saha holko saddi riwta holitama de mataw ko e sete makko walla taw ɓattiɗomo e holitama de e ruttade e jomum kono noon jayde o haalani inde cankiɗo e kono holitama de ɗum sabi baba baydi mal wadde riwti tourné de fonno waɗe ton to diwan bo dande maya caggal hebde ustare yo Allah yurmo jaaɗo yaafo ɗum harna ɗum mo aljanna hippo Bah Siraaji bilam be jita ko to jabanta atuga e lamorgo leydi meɗen Sénégal nokko biyeteɗo rompoye walla yiryirde liberté 6 ey caggal noon de laaɓi ɗi gonno e fewnede ey yeeyoɓe hewɓe noon arde wadde ɗon taaɓe takko tawiɗo wonde e yeyde kono hulitama de hanki ɓe guittama ɗon ɓeɗo noon belta caggal de ɓe mbiɓe kokkaka happumbo ɓe poti ɗon immade kamɓe kay yoga hen jippi tan gaari otoje mawɗe gaari ine ndendina bagage moƴƴo emo moƴƴani ine puusa wadde kamɓe nde ɓe kolliti mette mabɓe kamɓe taw tawi ɗon to rompoye liberté 6 taw tawi ɗo e da morgo leydi Sénégal ɓe kollitiɗe hakkiɓe guittama ɗon ko alda e tintinago hippo Bah Siraaji bilam be jita holton jawanta jaɓanen toon to diwan mbo jaɓanen toon to diwan mbo lycée Dima Moulay e ɗum ko gotal ɗo e lamorgo leydi meɗen Sénégal gotal e leyɗe Guédio wayi e lycée Dima Moulay ko lycée ɓoyɗo janggoyede e kono ine teskade hanki e lewaji ɗi jippade haɓɓude tekke boɗeje kono kadi huccodirde e jaydi yankoɓe holko woni mette e caɗele mabɓe ɓe kollite lycée Dima Moulay ko lycée ɓoyɗo kala e sahade ine teska ɓalal mbirgal e yande kono kadi waɗ boniyankoɓe kala e sahade guinade yoga e nokkuji e taw woɗɗani ɓaleɗe sabbo élève ɗi jalti taw enen difto portable mi e ko nandi hen wadde ɓe kolliti ɓe mbaɗi e rangude yo lycée Dima Moulay waɗe mir jadude e jamanu sécurité waɗon wonde so wona ɗum de ka joni kamɓe de koɓe jippotoɓe e laabi kono ɓe kolliti wona e oɗon école tan kala école aji poɗɗi ƴettude cours taw goni ko ɗo e Guédio wayi maɓe jaltin sukaɓe mbiyeñet hen jangde wodata hippo ɓiɗɗa bencita holto jaɓanta jaɓanen toon to diwan bo Medina jaƴɓe e ngoɗo wuuro wiyetego lebbu eyyi ngoɗo wuuro wiyetego labbi eyyi hollitama de ngo tawde ko toon to diwan bo Medina jaƴɓe kamɓe de ɓe kolliti cacciraɗo gondine foti ɓinguel mbi wona laabi wona ñawa safro wona hunde wemde e goɗɗon wuuram Sen TV Zik FM e ko
kolor gala bugana geide ni caggal nona de CNTV konte mumen uddano kina bo e hitane hulitama de Zik FM kadi hulitama de konte mabbe wala fawru no kirdo kalis e yobde diggotobe don be e udde non sabi kambe de be jalti e dejere mbi fotani wonde ko sabi be hulitama de ima kalis de ko 6 milliard bugana geyya dani jogani e lawol kono hulitama de kanko bugana geide ni o hay mbudu o jogana kibe sidi be gudda tele de radio dum haaju makko ala hen ngu dawrugol tan o litama nona kambe liggotobe hende odo saha benen jodi e bocco sagal kay de tawi so neddo o ine liggo yide so tawi lewru ma yi yo jungo sakko jungo fa ko non ponda yobde koppereje ngam yobede wiyama non uddama de wado saade CNTV e Zik FM abe ngoni e fayre hippo Bah Siraaji bilambe gida holto jabanta jabanin na tonto diwan bo Gunas Madina walla ben Medina Gunas holko jiddini wiide tonto do fa ba ngesa tierna cagalle gerte de dinina odo sahade wada sinjuji wadda ben gerte de nana cabbi immotobe tonto diwan bo Fas Gunas ngam arde sampade wadde hulitama de est ce que gargol mabbe gollo nyallani wadde non odo sahade Medina bi de katujini de gerte de baat sampede e jimmo ton e ladde he sabu jawdi odo sade fuddade woppitede kada e sa kambe non holko nangi be Bah Siraaji ala ko nden kono yobe pam gerte don to ngesa cierno do fa ba saddi ko kambe immotobe tonto diwan mo Fas no ke wadde kala hitane ni wadde do sahade kambe tanda cabba holde be garat mi anda hippo Bah Siraaji bida bejida holto jabanta Ousmane Sonko e gande o jodi e meri mo Ziguinchor hitanamo de beddaji kewdi e wakkanko de waydudi inde mabbe o do kay hay go inde wotere inirtake taw kay ko noppi bodeji wala français naaji wala tuba inira didon beddaji kanko ko o baylo inde didon beddaji kono hollitama portirel ay o jaban nanni be dum don de tagal non de don bi beddaji no de inirano ha joni de hay batte waylota kene tawi hay ada jogi ko jidda wade waylu gonka Ziguinchor kono kay wona wiide ada wayla beddaji a Ziguinchor wadde kanko Sonko Ousmane o jabanaka e ko yiddo o wadde ko pap adi nya e jayni yanke gonnode e dumbirde walla gondo e dumbirde ha joni lewru e balde e bandu men litamani hande tigi o foti darade yeso nyawobe ma o woppe walla o woppetake dum mofteden ko woni yeso kon hulitama de hande tigi kanko pappade nya o foti darade yeso nyawobe caggal non de o haali ko ngudi di ngabani fadde e dadibe leydi Senegal hippo ira mijita holto jabanta jabanen ne tonto diwan bo Medina Yero Fula ismuji mabbe jippima e daabi hanki wotade betti e cadele mabbe kambe diwan bo Medina Yero Fula nyawa safro wona hunde wemde ko roket hani en diebe ne ngakki ton wadde be kulleti catirado gondine foti binje law kambe taw tebe tonto diwan bo Medina Yero Fula hippo Bah Siraaji bila mbejita holto jabanta ministre bi wala premier ministre bi tedo Ahmadou Ba Eya hulitama de hanko woni ni jillu ton to diwan bo leydi France kon caggal don de won to dabbande o wallama ko preje jodokin abbo e temedere milliard kanko Amadou Ba wadde non o wade sak makko artiga e nder leydi mede Senegal ngam wona bamtare leydi Senegal gila e police hakade e wondude sukabe ya to nangi kada e saha hippo bila mbejita holto jabanta jabaden na tonto diwan Medina Tuwat ay hôpital gonnodo ton e gollede Medina Tuwata ina taskade o do saha golle makko ngayni gollede o sinkama o nyan o sinkama ha o yadi e jabanu hôpital tawte don diwan Medina Tuwat gonnodo e gollede wadde golle de ngasi wona boytade wadde uddita baafe e jabbade nyawbe be hippo bila mbejita holto jabanta jabaden suudu sarɗiji leydi Senegal holko jiɗini wiide bido député je piinode oɗo debbo ha watti ndade to gotel caggal non te ɓe mbi mes ɓe goni e ɗaɓɓitede balde e bandu men ɓe korono yiyede wadde holitama de oɗo saade ɓe gandama to ɓe goni hayso ɓe joɗaki e nokku goto ijja moni kala de nana ƴeewoya ceernajo gam mbaɗo fa baɗi ɗum hade yaade to dumbirdu kono holitama de oɗo sa caggal nde ɓe mbaɗa doga liste ɓe gandama to ɓe goni wadde ɓoyata dey fawa e maɓɓe a juuɗe hippo bila mbejjita holto jabanta jabanen tonto diwan bo Dande Maayo remoɓe tonto diwan bo Dande Maayo oɗo saha de hulitama ben e coñal maro non sabi kamɓe remoɓe tonto diwan bo Dande Maayo aɓe katujini e wallede kala e saha mbi ngos jala ngos jalel tan e turade ɗum de wa hakkude leydi Sénégal ko yiiɗi e guura ko wadde laamu ngu yo sembin taw teɓe tonto diwan bo Dande Maayo ɓeɗe kay ndiyam e leydi ine woodi wadde noon heddi ko laamu o wawa wattude e maɓɓe hakkille hippo ɓiɗa bencita holto jabanta
holto jaɓanta yaɓɓanna tun to diwan bo salum e hollitama nde oɗo sade remoɓe nana jeeya guerte mumen hano hannirta nene kon ɗon toon to diwan bo Casamance hollitama nde badi galla udditade pettowo ngana leydi Sénégal e coupe du monde caggal golle makko e teskede holno o wiyete ko Elimane Ndiaye caggal noon nde ummi toon to coupe du monde o arti hollitama nde oɗo sa kanko Elimane Ndiaye eya kolopaji kewɗi nana mbatti e makko hakkille caggal golle makko joɗe e coupe du monde mbo waɗi toon to diwan bo Qatar. bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo Bah Siraaji almudo ceerno Jaladu dine ba haddi e montude ɗemgal pulaar ko yiɓɓi fi ko Allah ko manki ngakki ko kanko mo timmani tiɗani wardani heddade janggo mo golle mo battinde simpede wadde on so waɗi hunde ngakki ɗewta koye jombani hadma wiide guila tora ha ñoɗɗo jaaden naaɗe ɗiɗo fannuji ɗiɗi Sénégal oɗo saaha ɓe jogui ko jandiyankoɓe walla ɓe jogui ko dilloɓe e dawrugol bandiraɓe papaɗi ko haali ko caggal o fawama jungo jandiyankoɓe hewɓe eɗen mbawi wiide cofnani ko waɗi ko saabu nana mbaɗa seppo ene mbaɗa réunion ji ñande kala yo woppe saabu toon wona place jandiyanke kono cikku so tawi noon o haaɗinto fonno haadde ina gasa wonde ɗum ɗo wasa heɓtade hen walla ko liberté o ɓurti ha ɓurti e Sénégal bandiraɓe kala ko jomum wela yo haal so nanngama wiye woysayo kaari ine nangue sabu woni meccal makko o foti e wadde mate jandiyanke e jeeyo ciccorɗo e jeeyo guerto e jeeyo guertoɗo kamɓe kala ɓe gona ɓeskuji leydi Sénégal kala goppuɗo lawol est ce que fotani fawede e lawol bandiraɓe eyyi ɓe mbi so tawi on woppaka hande kamɓe jandiyankoɓe maɓe gon e hofgo juuɗe jande watta hay batte watta ɓe kolla médiaji ɗi caggal bandiraɓe nde cuɓotoɗa ngal ɗon meccal ngal ina signina e kayitaji wonde kala jayden kala ko heeɓi ɗum ko min wonoɓe hofmo juuɗe walla ala jayden kala ko weela yo waɗ bandiraɓe mone kala noon yo paw meccal ngal e lawol ƴeewa ko wurniri galle mum ko ɗum woni haala ka so tawi garti banggue goɗɗo Sen TV e Zik FM e ganduɗa ko woni hakkude Bougane e général en gandi rawane ko télé ɗe uddano e compte télé udda joni ɓe pini ɓe mbi compte radio ngo kadi uddama kamɓe jaydiyankoɓe a ɓen toon kaala en nanani joom télé o ko haali on kay haalani nen deƴƴe Bougane Gueye Dany kono liggotoɓe toon ɓe a ɓenne cetti ɗemɗe ɗe aɓe kaala bandiraɓe ɓe mbi so tawi télé ɗe walla radio ngo uddama kamɓe ɓe gonta liggade te ko hen ɓe gurni galleji mabɓe kamɓe nde ɓe mbaɗata ngal ɗon meccal ngal walla an jaydiyanko ne mbatta ngal ɗon meccal ngal ciññinɗa e gurdama tan ko radio goto walla télé goto gonɗa e ligganade ala jaydiyanke animatrice ala to jeeya kañum ala to jeeya way kono gawƴel nder ndiyam ni so tawi en ñagaki Allah so tawi radio ngo e télé uddi hatta meccal mabɓe ine foti continde ɓeere kay koɓe mbaɗa ko ina yiyo ine memo kono woto mbi woysayo so tawi radio ngo e télé uddama kamɓe hankkadi ɓe keɓata toɓe liggi ala woto yimɓeɓe paydo Angleterre e Pompéterre ko terre o rendiniɓe kono wona gotum an ko meccal maɗa joguiɗa oya yinno ko liggotoɗo e liggorgal muɗum an aɗa wawi meccal ma o hoolima o suɓimama o addima yo on liggu nden so tawi meccal ngal wonno yaari an kay hatta jaada tawi wonno gollorgal ngal yaari hatta an jaada e meccal maɗa kono wi kay aɗa watta ɗum politique wadde hande jaynen koɓe Sénégal ine kawni bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo Bah Siraaji almudo ceerno Jaladu dine ha de e mon humpito ɗemgal pulaar kedi ko mi woppa kettoɗon e noppi moɗon Bah Siraaji artira gable e foftade aadi men so weeli Allah ko janggo kono ɗo e nden yo jaam gueno jogomi jogomon guila toro ha ñooro gila kayo ha kaheeɗi gila bakke ɗon ha bakkelle kono gila paɗe ɗe ha pagor yobade jaam gueno jooro e rendo pulagu e mbade kupte ɗi nde mi wi mes on jarama kettuki